jam geno waali fini wiyete men ñande Dewo nogas jeetati Siilo ujune ɗiɗi e nogas e nayyi ina hawre sappo e jeegom mawnum yahu ujunere temen nayyi capannayyi joyi fergo janggen ɗemɗe gendi jangude ngal mum ko fodde nde neɗɗo fof foti wadde jangude Pulaar ina jojji ko farilla toɗɗi ɓiɗɗo pullo fof ina waɗɗi debbo e gorko hotomo heddi jangude ngal mum ina moƴƴi nafoore mum wona ko woɗɗi ƴeewen tan leƴƴi goɗɗi français engrais sinuwaji ngal mumen ngal jangi kono aduna o fof ina andi gande kewɗe ɗeɓe gaddi bateau ji avion ŋaji télé e téléphone ŋaji kamɓe pewnu gaddi ko ngal mumen ngal jangi gandi ko ɗum tagui ɓe gandi ko enen tan paaɗi gumi ɓe gonɗinani ko goni gonɗini tan koko woɓɓe goni pasnaki ko goni pasni tan koko woɓɓe goni ɓe gona ko gonɗen gonani to gonɗen jangude jananal wona ko boni saabu hunde foof andude ɗum ɓuuri ko gandal nafi ɓuuri ko lori gori ittani kori kono jogade ɗum ɓuuri so en gona ɓane daroɗen no jane kiren ko ɓane coroɗen guure mbaɗen hen doɗi nde feere kala saare yo seere e lohore nde feere yo won hoore no goomu pinal saare hajji Oumar Samba hajji jaam addi Pulaagu noddi debbo e gorko hotomo heddi Adama Ba gurel jaayi Adama addi Duɗal Pulaar e wuuro mum addi gurel jaayi ha kaayi Pulaar wonta maayi hoto jikke sooyi hoto pandale caayi añɓe ngol leñol yo caayi añɓe Pulaar yo taayi so jittani yo maayi ko heddi hen ko yo taayi kuɗol Abou Mamadou Ba jabbowal Pulaar Mamadine Gounass e dande Maymouna Mar Diallo debbo mo heelanŋe Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen